wonde ko kaalɗon ko ko goonga. On sahaa, so ɓe kaaldi ɗum he annabaaɓe maɓɓe, qalat lahum rusuluhum. Annabaaɓe maɓɓe kadi njaabondira e maɓɓe, mbiya ɓe, in nahnu, wonaani minen kay, illa basharun, so wonaa ko min ɓanndiyankooɓe, mislukum. No mbiɗon ni, wallahi ko goonga, ko min ɓanndiyankooɓe tan. Walakinna Allaha, ko woni Allah noon, yamunnu, omo moƴƴana, ala man yasha'u, mo haaji, min ibadi, e jiyaaɓe makko. Min noon, Allah moƴƴanii min, waɗi min annabaaɓe. Allah moƴƴanii min, waɗi min seernaaɓe. Allah moƴƴanii min, waɗi min moƴƴuɓe. Allah moƴƴanii min, waɗi min juulɓe. Ko min ni yimɓe kay. Ceerno kay ko neɗɗo walla? Annabi kay ko neɗɗo walla? Moƴƴo kay ko neɗɗo walla? Min kay min mbiyaani min ngona yimɓe. Kono Allah ne moƴƴana neɗɗo noon. Ha? E ko neɗɗo tan alaa ko ɓuri mi. Alaa, a fena. Allah kay ne moƴƴana neɗɗo ɓurma. O wiyaani kay ko Allah, o wiyaani kay ko annabi, kono ko moƴƴo noon. Wa ma anani. Wa ma kana lana, haananaani min, an na'tiyakum, nde min ngaddanta on, bi sulɗaanin, daliilu, illa bi iznillahi, so wonaa e yamiroore Allah. Wa alallahi, ko e Allah kay. Falyatawakkalil mu'minuuna, so juulɓe ne mbakkilo, yo mbakkilo e Allah. Wa ma lana, minen ko heɓi min, alla natawakkala alallahi, nde min mbakkiltaako e Allah. Wa qad hadana, sabu Allah fewni min, fewnani min subulana, laabi amen. Allah fewni min laawol fewde e muɗum, min mbasa wakkilaade e mum. Wala nasbiranna, wallahi ma min muñ, ala ma aadaytumuna, e ko lorloton min ko. Kala ko mbaɗɗon min, min ƴeewata on ni. Ko njiɗɗon fof mbaɗe. Wa alallahi, ko e Allah kay, falyatawakkalil mutawakkiluun. Kala bakkiltooɗo, yo wakkilo e Allah. Wa qala alladhina kafaru li rusulihim. On sahaa kadi ko anndi ɓe ngoni ko wadde coon ma mi coottu ma mi. Eɓe njaabondiri e annabaaɓe ɓe. On sahaa anna heefere ɓe mbiyani he nelaaɓe ɓe. Lanukhrijannakum, tawde ɗi haalaaji kaalanton min, wallahi ma min njaltin on, min ardina, e leydi amen ndi. Mon njaltu wuro ngo, aw la ta'udunna, so ɗum alaa, nduttoɗon fi millatina, e diine amen. Aha, so ɗum alaa tan nduttoɗon, so wonaa noon nduttoɗon e diine amen. Walla ko njiɗɗon fof min njiɗi. On sahaa fa awha ilayhim. On sahaa wahyiiɓe. Rabbuhum, joom maɓɓe. Min njaltina on e wuro amen he, mbaason jillondirde amen, poftu min e nder tampere. Aw la ta'udunna. So ɗum alaa, nduttoɗon feewde e diine amen he, ngonton heefereɓe. Allah wi fa awha, mi wahyi, ilayhim, feewde e maɓɓe, rabbuhum, joom maɓɓe. Allah wi annabaaɓe, lanuhlikanna zalimina. Ma min kalku heefereɓe haa ɓe laaɓa. Wala nuskinannakum. Wallahi ma min konnu on al arda, leydi ndi. Min ba'dihim, caggal nde min kalki ɓe haa pari. Wona ɓe mbi wonde ma ɓe njaltina wuro ngo. Allah wi ma min kalku ɓe haa ɓe laaɓa. Kottono wuro he alaa ko mbaawi heen. Zalika, ngol ɗo ballugol. Zalika, ngol ɗo dontingol. Liman khafa, woodani on kulɗo, maqami, darorgal am, yawmal qiyamati. Wa khafa, huli, wa'idi, cappooje am hono leptam. Allah wi wastaftahu. On sahaa annabaaɓe mballini Allah e dow yimɓe mumen. Ɓe mballini Allah. Ñande heen de wa khaba, perti. Kullu jabbarin, kala mawnikinooɗo rewde Allah. Anidin, candaalo. Min wara'ihi, ene yeeso makko. Ene yeeso makko kanko neɗɗo o, hono candaalo o. Ene yeeso makko jahannamu, jayngol ne wiyee ni omo naata heen. So o yehii toon, o yusqa, o yarne, fiiha, to jeyngol to, min ma'in sadidin. Ndiyam ɗam ngannduɗaa way kono ƴiiƴiire, anndi ƴiiƴiire ko mbordi, e ƴiiƴam renndata. Kono fu, ma yasilu min jawfi ahlin naari. Kene waanjo ummoraade e fulkuru naatɓe jeyngol. A nanii de, muhtaliɗan bil qayhi, ene jillondiri mbordi, waddami e ƴiiƴam. Kanko neɗɗo o naatɗo jahannama o. Yatajarra'uhu, o monne ndiyam ɗam. O wiya yo yar, o monne, anndi welaani. Mbordi. Mbordi e ƴiiƴiire. Ene yalte fulkuru keefeero. Ene waɗoya caangol jeyngol nan toon ne wiyee hamimu. Ene fasna haa fasi. Sa ɓallima hakkunde ɗo e misala sa hecco ko ɗo e Cheikh Alpha, taw nguru ma ngu ɓendi, Allah e mum wuldi. Mbiɗa kadi ya yar ɗam ndiyam. Ɗum de mata wona welede kam. Ha? Welani de. Welani de. Ɗum woni yatajarra'uhu, o wufsine ndiyam ɗam, woni o monne ɗam. Wala yakadu, o ɗeɓata ni, yusiquhu, modde ɗum. Sabu mettude e hamnaade. La yaqrabu min isaqatihi, ɓallata ko ni newaade ɗum. Qala alayhi salatu wassalamu, Nelaaɗo Allah wi, wa yusqa min ma'in sadidin yatajarra'uhu. Nelaaɗo wi, yuqrabu ila fihi, ndiyam ɗam ɓallinte ko hunuko makko. Fa yakrahuhu, kanko keefeero o aña ɗum. Fa idha adna minhu, so tawi ndiyam ɗam ɓallima mo haqiqa haqiqa. Shawa wajha, shawa anani shawa wajhahu. Ndiyam ɗam ɓendina nguru makko, nguru yeeso makko. Wa waqa'at farwata ra'sihi, hankanti anani dey, wa waqa'at farwatu ra'sihi, hankanti masal nguru hoore makko ndi, waɗa kipiri korel, an cukalon ne mbaɗatno noon colan. Eywa, kutta koyel ngel nguru ngu. O wiya kipiri korel wiyete. Waya noon. Fa idha sharabahu, so yari ndiyam ɗam, qada am'aahu. Anani de tekteki makko fof taƴa haa laaɓa. Hatta yakhruja min duburi, yaltira gal, anani caggal. Woni wo suqu ma'an hamiman. Fa qadda am'aahum. Ndiyam ɗam taƴa tekteki maɓɓe. Allah wi, wa in yastaghisu yughasu bima'in kalmuhli yashwil wujuha. Bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqan. Ndiyam ɗam mbay kono digidere goudron defaaɗo. Noon ndiyam ɗam way mettude. Joomum yara. Ne moƴƴi. Allah wi, wa ya'tihi al-mawtu. Kala sababu barannooɗo neɗɗo ga aduna ga, ara e makko. Kala ko sababu ko addantunoo neɗɗo maayde, mo o yii ɗum e nder jeyngol kono o maayata. Allahu akbar. Kala ko ngannduɗaa so tawi heɓino ga neɗɗo e aduna he maayanno, ɗum ma o yii ɗum to nder jeyngol to, te o maayata kanko. O ma huwa bi mayyitin. O wona maayo. Ɗum woni wa ya'tihi. Ara e makko almawtu, sababuuji maayde. Min kulli makanin, nokku yo nokku maayde arda e makko. Kono wa ma huwa, wonani kanko noon bi mayyitin. O wona maayo. Allah wi wa min wara'i. Ene caggal ɗeɗo lepte kadi. Ɗeɗo lepte no mbayi mettude ni fof. Ene yeeso majji kadi. Azabun ghalizun, lepte tekkuɗe ko wona ɗe. Ni jokkondirɗe, cembuɗe jokkondirɗe e ɗeɗo. La ilaha illa. Ko ɓuri ɓe ɗum e mettude kadi so woodi, ganda bone waɗi. O wi, goddol ngol Ibnu Jarir, gorko gooto wiye Ibnu Jarij. Wi ta'allaqa nafsuhu inda hanjaratihi. O wi fittaandu makko ara ko haa goddol. Fala takhruju min fihi fa yamut. Yaltirta hono ko maaya. Wala tarji'u ila makanihim, fittaandu ruttata ko fewte nder reedu. Fatan fa ula yaru o wuura ngurdam majam, ɗum fof watta. Ko ɗo tan wonata wayno ayno ƴiyal so ɗeɗɗi man wayata mettude ni. Noon ɗo goddol ngol arata ɗo. Woni noon. Mbimi mi anani. O wi waktu yo waktu. Kanko naatɗo jeyngol. Waktu yo waktu. Yastaqbilu. Omo jaɓɓo. Fi kulli waqtin azaban ashaddu mimma huwa fihi. Waktu yo waktu. Omo jaɓɓo lepte ɓurɗe sattude e lepte ɗe wonno e dow mumen ɗe. Kala hayyaati, ko wayno bolle, wal aqaribi, e jahe, wa zamhariri, e jaangol. Allah ene jogii jaangol. So heefere ɓe tampi, ɓe mbiya, "Min tampi nguleeki, min tampi." Allah wi, "Oɗon njiɗi ɓuuɓol?" Ɓe mbiya, "Min njiɗi." Allah jogii ɓuuɓol wiyetee ko zamharir. Ɓe nawe toon. Mujarrad maɓɓe yettaade ɓuuɓol ngol, ɓe, "Allah nawtu min to min ngonno toon ɓuri moƴƴude. Allah, min koota jeyngol. Toon jam woni, jam alaa ga." Anndi ɓuuɓol kam e jeyngol, so tawi wiyaama, so jeyngol ɓuri ɓuuɓol welde, wonaa ɓuuɓol jam. Ɓuuɓol ngol addaani jam. So ɓe naati jeyngol, ɓe tampi, ɓe tampi tan. Mbiya, "Allah, min tampi de, min tampi nguleeki." Allah wi, "Oɗon njiɗi jaangol?" Ɓe mbi, "Min njiɗi." Ɓe nawe toon. So ɓe njettiima jaangol ngol tan, ɓe mbiya, "Allah, min paatto. Allah, nawtu min jeyngol, toon jam woni." Mbimi bolle ɗe ɓuri pucci mawnude, mboddi fof ɓuri puccu mawnude. Jahe ɗe ɓuri pucci, bolle ɗe ɓuri pucci. Ɓeen piɗata ɓe toon, wona e fidde ɓe nder jeyngol he. Anani de, woni min waraihi azabun ghalizun. Yeeso ɗeɗo lette, lette tekkuɗe nan toon, woni ɗeɗo lette. Masalu sifa alladhina no ɓen kafaru bi rabbihim yedduɓe joomumen. Naam. Sifa maɓɓe. A'maluhum golle maɓɓe moƴƴe. Ko wayno sey jokkude enɗam en. Naam. Sadak en. Sabu golle keefeero wasde nafde. Naam. O wi karamadin. Way kono sifa ndondi. Naam. Ndondi. Istaddat bihi rihu. Hendu satti hen. Hendu bippi hen. Fi yawmin asifin ñalawma cattuɗo. So tawi ndondi non ɗo joowi. Naam. Hendu sattundu ari. On ko heddan ɗon. O wi golle keefeero moƴƴo ko noon mbay. Hay dara ala ko woni ɗon. Ko ɓe gollata ko, so ɓe golli ko moƴƴi ko, keefeeru ngu woni hendu sattundu. Wela hendu halal. Wela ndondi halal. Allah wi la yaqdiruna kamɓe heefereɓe. Ɓe tawata ma mimma kasabu ko ɓe golluno e aduna ala shay'in hunde. Hay dara ɓe tawata ɓe dañata baraji. Naam. Holko haɗi ɓe dañde baraji? La ilaha illallah ala. Wona baraji ko ma inna Allah. Naam. Insa inna Allah jogi dañde baraji. Ko sharɗi ma ginna Allah. Zalika Allah wi wadde ko moƴƴi tawa gonɗinani Allah. Naam. O wi sa namdima majjuɗo. O wi huwa dalalul ba'id, ɗum woni majjere woɗɗude gonga. Yo. Woni majjere woɗɗude kay. Naam. Ko gollude ko moƴƴi, tawa a rewata Allah. Aɗa golla ko moƴƴi, a rewata Allah. Majjere. Senno wona majjere ka mbatta, anga, sa woni kefere ka ala mbatta ko moƴƴi hanka. Ka mbatta ko boni tan. Ko jengol paɗa, jarani? Ha? Jarani. Wata tewo, kala ko boni wat. Ka nato jengol tan. Naam. Alam tara mbela a yiyani. Naam. Anna Allaha Allah khalaqa samawati. O tagi asaman wal arda e leydi. Naam. Bil haqqi e gonga. Allah wi ko ɗum tagiri asaman tagiri leydi. Naam. In yasha so welama. Naam. Yudhibukum o nawa on onon yimɓe ɓe o wara on ha laaɓon. O yati o adda bi khalqin tago jadidin heso. Naam. Wa ma zalika wonani wadde noon de. Ala Allahi Allah bi azizin shatti. Naam. Allah wadde ɗum tago wonde adda waɗɓe. En tiiɗi. Wa barazu Allah wi ɓe jaltana. Naam. Kamɓe tagoje ɗe. Ɓe jaltana lillahi Allah jami'an dendagal. Kamɓe fof ɓe jaltana Allah. Yo. Fa qalat du'afa'u. Naam. Hefereɓe rewnoɓe ɓe. Ɓe rewɓe ɓe. Ɓe ɓe ndewi ɓe, ɓe kaldata joni. Kala dewɗo. Enen julɓe wiyoɓe eɗen ndewe ga e moƴƴuɓe en ɗum ɓen ɓe. Enen fof. Moƴƴo fof dewranoɗo moƴƴere. Naam. Nimsa ala. Moƴƴo fof dewranoɗo fenade. Bone wat. Wat ko welma tan, aljanna paaɗa. Naam. On ko say walla? Ha? Wat kala ko welma, min defi aljanna ma. On ko say say. Ko nelaɗo haalani sa haali ɗum a fini. A daƴat tan. Eda ko rew Allah, so won ko jogimi to Allah, mi walluma. Kono noon wat ko welma, mi nannuma aljanna. Fini. Woni fa qala du'afa'u looɓe ɓe. Naam. Ɓe mbiyana lilladina wonande ɓen istakbaru ɓe gandi ko, ɓe ganda ko mawnikininoɓe. Naam. Rewanoɓe ɓe. Ɓe inna no minen kay kunna lakum. Min laatinoma wonande on taba an ko min rewnoɓe. Yo. Aha. Ñande yawmal qiyamati. Kala dewanoɗo e fenade. Naam. E rewɓe mo, rewnoɓe e makko e fenade ɓe. Ɓe mbiya, ɓe ndewno e fenade ɓe. Ɓe mbiya ɗumen, koye mon ndewi ndewno, ono wayi? Naam. Hal alhaali joni hande, on ko mbawɗon. Fa hal antum yeti onon kay mughnuna. Oɗon mbawi nafde anna ga amen min azabillahi lefte Allah min shay'in hunde. On ko mbawɗon nafde min. Naam. Qalu rewanoɓe ɓe. Kamɓe rewnoɓe mbi on ko mbawɗon nafde min hay soko seeɗa kam hay so wona fof fof. Yo. Rewanoɓe ɓe jaabo mbiya law hadana Allah. Ni so Allah fewnini min kay la hadaynakum min gonanno sababuji fewal mon. Naam. Aha. Kono minen Allah fewnani min. Naam. Tawde o fewnani min noon. Ni on fewata. Ɗum noon, sawa'un alayna, foti e men enen ɓeɗo. Naam. Ajazina, en ƴenƴima. Naam. Anani dey, am sabarna walla en muñi, fo de malana alana en kam min mahisine bapporgal, en ngala ƴoñorgal. Si en kuli, Naam. ala ko nafata. Si en muñi, ala ko nafata. Yo. Ɗum noon muñen tan ɓurata. Tigi. Ende yawmal qiyamati. Naam. Kamɓe hefere ɓe ɓaƴodirat, ɓe mbiya ngaren dogen. Naam. Ɓe doga. Fodde duuɓi 500, ɓe doga. Ɓe dartata. Ala ko nafata. Anani de, Naam. ɓe muña kadi. Ɓe jooɗo kadi. Ɓe muña kadi, ɓe mbiya ngare muñen kadi. Ɓe muña kadi fodde duuɓi 500. Naam. Ala ko nafata. Ɓe doga duuɓi 500, ala ko nafi. Ɓe muña duuɓi 500, ala ko nafi. On sano ɓe mbiya sawa'un alayna ajazina am sabarna. Foti e men, en muñi, Foti e men, en ƴeŋƴiima, fof maalana min mahi singam. Ɗum bone waɗi tan. On sahaa wa qaala sheyɗaanu Ibliisa. Naam. Ibliisa wiya, hiina yuuda'u lahu minbarun min naarin fin naari. So Ibliisa waɗanaama minbar, aɗa minbar de, ɗo almaami darotoo ne o hutbina ɗo, ɗum wiyetee minbar. So Ibliisa waɗanaama ɗum to jeyngol, fa yajtami'u alayhi ahlun naari, kala naatnooɗo jeyngol tawoyaama. Mbaɗama lanngu, no yimɓe ɓe mbaɗirta ceernaajo moƴƴo lanngu ni, kanko ne ɓe mbaɗama lanngu. Kala naatɗo jeyngol ɓe mbaɗama lanngu. Yalumunahu, ɓe ngona ñiŋde mo. Ɓe ngona wiide mo, aan kuɗaaɗo o, ko ari amen fof aan addi. Allah bonni ma jaasi, Allah bonni ma wayni, Allah bonni ma wayni. Eɓe ñiŋa mo, eɓe kaala e makko ko mbela. Kanko ne o jaabooɓe. Ɗum woni wa qaala sheyɗaanu, sheyɗaane hono Ibliisa wiya, lamma qudiyal amru, sahaa nde ñaawa alhaali naatooɓe aljanna naati aljanna, naatooɓe jeyngol naati jeyngol, naatooɓe jeyngol mbaɗi batu to makko, o wiya ɓe, inna Allaha wa'adakum, Allah fodaniino on wa'adal haqqi, fodoore goonga, wonde ummital ne woodi, wonde njoɓdi ne woodi, o gooŋɗini on ne kadi. Aha, o gooŋɗini on. Min ne wa wa'adtukum, podanmi on min ne ne. Mbiimi wonaa goonga, ummital alaa, lepte ngalaa, fa akhlaftukum, luundumi on yamiroore Allah, ngoppinmi on yamiroore Allah. Wa ma kaana liya, alanaa kam min noon, aleykum e mon min sulɗaanin doole. Mi waawnaani on de, hay gooto mi jaggaani junngo mum nawi ɗum bal. Min, won mo Iblis nanngi junngo nawi ɗum bal. Won mo Iblis nanngi junngo nawi ɗum aareen. Baaba Hawul Hammed Yura. Won mo Iblis nanngi nani ɗum fijirde bammal. Wonaa neɗɗo werata itta 200 yoɓa naatoya. O wi hay gooto, wa ma kaana li aleykum min sulɗaani, alaa won mo mbaawnumi de. Illa noon so wonaa an da'awtukum, mi noddi on de. Mi dillini de, mi dillini keroŋal am de, mi ƴorɓima de, masalan, caggal, masalan, fiyooɓe misikaaji ɓe de, ɓe piya misiki wela, jarriɓeɗa, nootoyɗa. Mi jarribiima de joueuruuji, hannde ko macce hoode e kamaraaɓe, ngoppiɗa ɗum alluwal ma mbasa saatde, paya toon. Fastajabtum li, nootiɗon mi. Aha. Mi noddi on. Mbaɗmi keloraŋaaji, nootiɗon mi. Ɗum noon, fala talumuni, kono ñiŋee kam de. Ala. Wo lumu, ñiŋee anfusakum, koye mon e nootaade mi de. Hay gooto mi nanngaani junngo mum, on tan mbela ngari. Ma ana, wonaani min noon, bi musrikhikum, mboɗo faabo on. Wa ma antum, wonaani onon, bi musrikhiyya, oɗon paabo mi. On paabotaako mi, mi faabotaako on. Ɗum noon, bisimilla, njokke, njee. Inni kafartu. Min ni d'abord, mi yeddi bima ashraktumuni, ko ndenndinɗon e am e Allah ko. Ndewɗon mi, mbiɗon mboɗo wonde Allah to bannge jeyal, ɗum miɗo yeddi ɗum. Wonaa goonga, Allah kañum gooto tan wonno. Min qablu, ko adino to aduna. Qala ta'ala, Allah wi, inna zalimina, heefereɓe kay, lahum, woni azabun, lepte, alimun, mus. Wa udkhila alladhina, naanne ɓen, amanu, ɓe ngannduɗaa ene ngoongɗini Allah, wa amilu salihati, ngolli golle moƴƴe, naanneɓe jannatin, gese, tajri, ɗe en ndoga, min tahtiha, les mum, al anharu, calli. So ɓe naati toon, khalidina fiha, ko ɓe ñaawanaɓe caasal toon, bi izni rabbihim, e yamiroore joom maɓɓe. Tahiyyatuhum, koofe maɓɓe, fiha, to aljanna, ummoraade Allah, e ummoraade e malaykaaji, e ko ɓe calmodirta kamɓe. Salamun, salamun, salamun. Ɗum tan woni koofe maɓɓe. Allah wi, alam tara, mbele a yiyaani? Kayfa daraba Allahu, no Allah fiiranta en masalan tindol. Holngol tindol? Kalimatan ɗayyibatan. Konngol laamngol holngol? La ilaha illa Allah. O wiide la ilaha illa Allah. Ɗum wiyetee kalimatan ɗayyibatan. Khussaha bi zikri li annaha miftahul jannati. Sa wi, o wi la ilaha illa Allah, ko la ilaha illa woni coktirɗe aljanna. A naatata aljanna so wonaa inna Allah. Wona. Walam yuqbal min ahadin al imanu illa biha. Hay gooto e tagoore he jaɓantaake limanaagu mum so wonaa wiya la ilaha illa Allah. Wa qila kullu kalimatin hasanatin. Wiyaama, kalimatan tayyibatan ko kala konngol moƴƴol tan. Ko wayno subhanallahi, alhamdulillahi, astaghfirullah, la ilaha illallah, tan ɗen geɗe. Wiyaama fof ko ɗum. O wi ngol konngol, ka shajaratin, way kono lekki. Ki ngannduɗaa, tayyibatin, mbelki. Moƴƴi, tamaroowi moƴƴi. Asluha thabitun fil ardi. Ɗaɗi ɗi ene njehi haa nder leydi, haa nder leydi, haa nder leydi, haa nder leydi, haa nder, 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 nder. Haa hay so yarnaaka, ɗaɗi ɗi ene mbaawi yarde nder. Ene waawi yarnireede ɗaɗi mum. Anndi lekki, so ɓooyi, nattat yarneede. Ay tamarooje jooni so ndariima tan, so ɓooyi ngoppat. Hatta ɗum e wuurti. Nde wonnoo ɗaɗi ɗi taw njehi nder, an kanti leydi kecciri ngonndi nder ndi, ndin wattata yarnude ɗaɗi ɗi, ki maayata. Wonaa nuwaakiin so aawa njehata kene yarne, ɗaɗi njahaani taw. So ɓooyi, lekki lori camma ne yarne jooni. Ɗaɗi mum nana nder de. Woni konngol la ilaha illallah. O wi, wa far'uha, cate lekki ki, fi samaa'i, ko dow dow njehi, haa toowi. Tu'ti, lekki ki ene rokka, ukulaha, ñaamande mum, kulla hiinin, kala hitaande. Tu'ti ukulaha kulla hiin. Hitaande fof aɗa itta tamarooje. Hiiniiji ko keewɗi fof so ŋaaji. Ene waɗi hiinu ko haalaaɗo haaɗi. Ene waɗi hiinu balɗe 40, duuɓi 40. Ene waɗi hiinu subaka walla kikiiɗe. Ene waɗi hiinu hitaande. Waɗi o ko hedde. Tu'ti ukulaha kulla hiin. Ñaamande mum kala hitaande. Ne adda. Tamaroowi nde wonnoo tamaroowi. Wiyaama, kala hitaande ne adda tamarooje. Won wiiɓe alaa tamaroowi, kala hitaande ne adda tamarooje, kala lebbi jeegom fof ne adda tamarooje. Kono noon, ko sahaa nde waɗi piindi haa wela. Won wiiɓe ko lebbi jeetati. Ɗum woni la ilaha illallah. Kañum nafoore mum serta e ma haa ne maayɗa fof. Wa yadribu Allahu, Allah ene feññina al amsala tindi linnaasi wonande yimɓe la'allahum mbele jo kañum en yatazakkaruna ene mbaccoro gonɗina. Wa masalu sifa noon kulli kalimatin. Wa masalu sifa kalimatin khabithatin. Konngol ngol ngannduɗaa waɗaaka barke. Hol ngol konngol keefeeru? O wi konngol keefeeru, ka shajaratin khabisatin. Way kono lekki copki, enen mbiyata mbaali kaatandiri. Mbaali kaatandiri, nin wiyetee, kiin wiyetee copki. Uju tussat, reɓat. Kañum reɓat. Min fawqil ardi, e dow leydi he. Kañum reɓat tan. Ayno faatato wayni, layat tan. Ɗaɗi nder, ne maayi, ɗaɗon kon ne maayi. Ma laha, alana ɗum min qararin ñiiɓirde. Noon kali konngol keefeeru tabitta. Ala barke, ala catal, ala hay huunde. Yusabbitu Allahu, Allah ene tabitinana. Allazina, no ɓeen, amanu, gomɗinnooɓe. Gomɗinnooɓe Allah, omo tabitinana ɓe bil qawli sabiti, e konngol tabingol ngol ɓe gomɗinnoo ngol. Mbimi amanu, gomɗinnooɓe. Bil qawli sabiti, e konngol tabingol. Gomɗinnooɓe la ilaha illallah. Ngolli ɗum ɗon. Allah wi ene tabitinana ɓe ngol konngol fil hayati dunya. E nguurndam aduna, eɓe gonɗini ngol ɗon konngol. Allah wi ne tabitina ɓe ngol konngol e nguurndam maɓɓe, eɓe ngolla ngol. Wo fil akhira, so ɓe njehi haa alakhira kadi ɓe kaala ngol toon. Sabu habrama. So tawi neɗɗo maayi, so neɗɗo maayi, o ubbaama. O wi, Nelaaɗo Allah wi, sallallahu alayhi wa sallam. O wi, kala maayɗo ene lepte e qabri mum. Kala maayɗo e nder qabri he, hay so ka malaaɗo, a leptete. Hay so ka malaaɗo kay, ma qabri ki kam ñoƴƴe kam haa bone ñoƴƴuma toon. Hay so ka malaaɗo, ma qabri ki ñoƴƴe haa bone ñoƴƴuma. Haa ngannda a waɗi ɗo, a ngannda o ɓeydi wuurde kam, ngannda kam a maayi. O wi maleykaaji ɗi ngarat. So tawi neɗɗo o ubbaama, yimɓe ɓe kooti. Hiina yuhyi Llahu l-mayyita. Sahaa nde Allah wurtini maayɗo e nder qabri mum. Hatta yasma'a qar'a man kana mashiyan fi janazatihi. Haa watta nande pet pet paɗe. Man kana, ɓeen laatinooɓe mashiyan, ene njaha, fi janazatihi, e gooski makko. Arnooɓe janaysa makko. Kanko neɗɗo ma o wurtini e nder qabri makko, hawa nana pet pet paɗe ɗe. Hawa nana pet pet. O joƴƴine. Fa yaq'udanihi. Maleykaaji ɗi njoƴƴina mo. Hol so ɗi njoƴƴini mo, hol ko ɗi mbiyata mo? Wa yaqulani lahu. Maleykaaji ɗi mbiya mo. Man rabbuka, hol joome? Hol joome? Wa ma diinuka, hol diine ma? Wa man nabiyyuka, hol annabi ma? Maleykaaji ɗum namdoto mo e nder qabri makko. Ɗum woni namdal qabri. Sa nani namdal qabri tan ko o bone. Hol Allah ma? Hol diine ma? Hol annabi ma? Ɗi konngu tati ɓe namdoto ma. Diine ma o ko juulde. Ɓe namdoto ma ko l'islam. Sa wi ka juulɗo, ɓe ngatto namdade ma ko annabi, hol al joome taw. Mbiya Allah. Ɓe mbiya ma, o ma diinu ko diine ma ko woni? Mbiya l'islam. Ɓe mbiya l'islam noon won ko namdino. Mbiya ɓe hol ɗum? Mbiya l'islam namdino ko juulde. Namdino ko koorka. Namdino ko hajju. Namdino ko la ilaha illallah. No wayi? Njaltina dossier juulde kollaaɓe. Ɓe tiima e kayit he. Ɓe ƴeewa juulde nde no wano. So nde feewi, ɓe njokka. So feewaani, ɓe piima haa ñaama leydi. Ko juulde tan, juulde woni assurance. Permis oto. Chauffeur so alaa permis, ɓe namdata ko hankadi ko heddi ko. Ko gaaral ni rek. Ɗimi gaaral ni rek. Ɓe kaalata e ma ni an. Ɗum noon ɓe namdoto ma ko juulde. So nde feewi, ɓe njokka. So nde feewaani, ɓe ñammin ma leydi. Feere ma bona. Ɗum woni fa ammal mu'minu, so tawi ko juulɗo. Fa yaqulu, o wiya, rabbi, a joomam. Allahu ko Allah. Wo diini, diinam. Al islamu ko l'islam wonno. Wa nabiyyi, annabam. Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam. Ko ni de. Fa yaqulani lahu. Maleykaaji ɗi mbiya mo. Nim nawmatal arush. Ɗaano ɗoyngol jombaajo. Qad alimna, sabu min nganndi. In kunta la muqinan, min nganndi ndekete. Aan aɗa yananano koye goonga. Aɗa yanano diine ko goonga. Wa ammal kafiru, so tawi ko keefeero. Awil munafiqi, walla so tawi ko naafiqi wonno. So tawi ko keefeero ngonnoɗa walla ka naafiqi. Fa yaqulu, on jaabotooɓe so ɓe namdiima ɗum. Wiyata ɓe ko la adri. Min kay mi annda koy. Kuntu asma'u nnasa. Min miɗo naatino waɗananno yimɓe yaquluna shay'an, ene kaalanno huunde tan. Fa qultu, mbiimi, mithla ma yaquluna, ko ɓe kaalata ko. Min kaalmi ɗum. On sahaa fa yadribanihi, ɓe piya maayɗo o, bi midraqin min narin, ɓoolde jeyngol, ɓe piya ɗum e keeci. Fa yasihu, kanko maayɗo o, o haaca. Sayhatan, haacaango, yasma'uhu, ene nana haacaango, man fil ardi, kala ko woni e leydi. Ghayra sagalayni, so wonaa neɗɗo e jinne. Kala ko woni e leydi nana haacaango. Wa yaqulani lahu, ɓe mbiya mo, la darayta wala talayta. A annda, a janngaani. Mbiya mo ni. Ɗum woni noon ko o wi. Ngol ɗo konngol ne duusa mo haa qabri. Wa yudillu Llahu, Allah noon ne majjina azzalimina, heefereɓe. Ɓen kam ko Allah majjinta ɗumen, fala yahtadu lil jawabi bis sawabi. Ɓe njaabotaako ko feewi. Bal yaqulu la nadri, ɓe mbiyata ko min ngannda. Wa yaf'alu Llahu, Allah noon ne golla ma yuridu ko yiɗi. Alam tara, mbela yiyaani, ila alladhina, fewde ɓen, baddalu, Wostitiiɓe ni'matallahi, neema Allah. Neema Allah mbatti ɗum kufran, jeddugol, keefaraagu. Wa ahallu, ɓe njippini qawmahum, yimɓe maɓɓe, daaral bawaari, galle halkaare. Holi on galle? Galle halkaare kay ko jahannama. Wona. On woni galle halkaare, ɓe njippini ɗon yimɓe maɓɓe. Yaslawnaha, eɓe naata e galle he. O bi'sa, mbosa alqararu, ñiiɓirde tawde ko jahannama. Wa ja'alu, ƴeew ɓe mbaɗani lillahi Allah andaadan, jalaŋeeji. Mbi eɓe Allah ne jogii ɓe renndi laamu. Liyadillu, mbele ɓe majjina. An sabilihi, ga diine Allah, mbele ɓe majjina ɗum. Walla liyudillu, mbele ɓe majja. An sabilihi, ga diine Allah. Qul, wi ɓe tamatta'u, ndahmito ɗe aduna mon seeɗa. Fa inna masirakum, ruttorde mon. Ilan naari, ko jeyngol. Ndewe ko mbaɗɗe ko weli on, paaɗon tan ko jeyngol. Qul, wi li ibadi, wi jiyaaɓam, allazina, no ɓeen, amanu, ɓe ngannduɗaa enen ngoonɗini Allah. Yuqimu salata, wi ɓe yoɓe ñiiɓe julde de. Wa yunfiqu, yoɓe nafqu. Mimma razaqnahum, ko min ngarziqini ɓe ko. Yoɓe nafqu ɗum sirran e suuɗnde, wa alaniyatan e peeñɗi. Min qabli, ko adii, an ya'tiya, nde arata, yawma, ñalawma mo ngannduɗaa, la bay'un fihi. Nani? So tawi ko yawma mbiɗa, wona min qabli an ya'tiya, ko adii nde o arata kanko. Yawma, ñalawma, la bay'un fihi, coottiigu alaa e mum. Walla min qabli an ya'tiya, ko adii nde arata yawmun, ñalawma mo ngannduɗaa la bay'un fihi. Coottiigu alaa e mum. Wala khilalun, cehilaagal ngal ene nafa tawde wonaa cehilaagal Allah wonno. On ñalawma ngal cehilaagal nafata. Cehilaagal nafata tan ko cehilaagal Allah. Kala cehilaagu ngonɗaa ko Allah wonno, ngun de ene nafa. Ko wonaa Allah ko noon, nafata. Allahu woni Allah noon. Allazi ko on, sa annda Allah, allazi ko on, khalaqa samawati wal arda, tagɗo asamaan, tagi leydi. Wa anzala, jippini, mina samai, ummaade e asmaan, ma an, ndiyam. Allah wi fa akhraja bihi, walla fa akhraja bihi, wa yaltiniri sabu ndiyam ɗam, mina samarati, e ɓesnooje. Rizqan lakum, ko arziki wonande on. Wa sakhkhara lakumul fulka, o eltani on laaɗe, li tajriya, mbele laaɗe e ndoga, fil bahri, e maayo, mbaɗa dimle tedduɗe, bi amrihi, e yamiroore Allah. Wa sakhkhara lakumul anhara, Allah eltani on caalli. Wa sakhkhara lakumus samsa, Allah eltani on naange, wal qamara, e lewru, da'ibayni, ko duumiiɗi ɗiɗi, ko dogooji, e laabi mumen caftata. Wa sakhkhara lakumul layla, Allah eltani on jamma, mbele oɗon pofto heen. Wan nahara, o eltani on ñalawma, mbele oɗon pofto heen, mbele on njaha heen, ƴeewon ko ñaamɗon, tawon gese, payon ko ene beela en, nde won anani de ko ene caskon en, oɗon ndema. Wa ataakum, Allah rokki on, min kulli ma sa'altumuhu, kala ko ñaaginoɗon mo. Fodde maslaha mon, wonaa ko ñaagiɗon ko fodde mum. Alaa fodde ko anndi so rokki on, on murtata, ko ɗum o rokkata on. Fodde maslaha mon tan. Kala ko ñaaginoɗon Allah, ko anndi so rokkima ene moƴƴe ma, o rokkuma. Kala ko anndi so rokkima murtat, alaa. O rokkata ma. Yoga e geɗe ɗe njiɗɗon omo rokka on. Sabu Allah no rokkuma neema ni tawa namdaaki wona. So anndi har joni tan, o hokke tan. Omo anndi. So anndi so rokkima murtat noon, o hanma. Wa in ta'uddu, so on mbi oɗon limta, ni'matallahi, neema Allah, la tuhsuha, on tongata, on kattanta tongude ɗum. On kattanta tongude ɗum. Innal insana, sabu keefeero, la zalumun, ko tooñoowo, kaffarun, keewɗo yeddude Allah. Wadhkur, jangto. Idh qala Ibrahimu, tuma nde Ibrahima wiyani, Rabbi joomam. Tuma nde Ibrahima wi, Rabbi joomam, ij'al hadhal balada, waɗ ngoo ɗo wuro Makka, aminan, ko ngo hooliingo. O haali ka haala. O wi, waɗ ngoo ɗo wuro Makka, e ngo hooli, za amnin, ko Joomiraawo hoolaare. Faqad ajaba Allahu du'aahu. Allah noon jaabiima duwaawu makko. Wa ja'alahu haraman. Allah waɗi, anani dey, nokku o ko nokku hurum. La yusfaku fihi damu insanin. Yarataake e nder wuro he ƴiiƴam neɗɗo. Wala yuzlamu fihi ahadun. Hay gooto tooñetaake ɗoon. Wala yusadu sayduhu. Raddaandu wuro ngo raddetaake. Wala yuhtala khalahu. Anani de soppetaake ladde nde. Soppetaake. On ko Ibrahima ñaagi ɗum. Wi wajnubni, woɗɗitinam, wa baniya, min e ɓiɓɓe am, ya woɗɗitin min, an na'buda, nde min ndewata, al asnama, jalaŋeeji. An rabbi joomam, innahunna, sabu jalaŋeeji, adlalna, ɗi majjini, kasiran, ko heewi, minan nasi, yimɓe, sabu rewde ɗum. Faman tabi'ani, kala dewɗo am e gonɗinde ma, fa innahu, on kam, minni, koye diinam jeya. Wa man asani, kala goofɗo mi, fa innaka, no an, ghafurun, ka jaafotoɗo, rahimun, jurmotoɗo. Haza noon o aaye, tippi ko qabla ilmihi, ko adi gandugol makko kanko Ibrahima, annahu, wonde kanko Allah taala towɗo, la yaghfiru shirka. Allah yaafata ko dewɗo jalaŋ haa maayi kam. Ko adi nde o annda ɗum woni nden, ɗum wonno o haalde ɗum. Rabbana, joomi amen, inni, no min, askantu, mi honni, min zurriyati, huunde e geñgolam. Huunde e geñgolam. Holi on? Ismaila e yummum. Ismaila e yummum. Ko sababu zalika al iskanu. Ko woni sababu ngol ma konnugol. Anna Hajara. Korɗo gooto ene Ibrahima ne wiyee Hajara. Kanat jariyatan li Sarata. Oɗo Hajara ko korɗo Saratu o wonno. Yumma Saratu on jibini annabi Ishaqa. Kanko Hajara jibini annabi Ismaila. Kanko Hajara noon ko korɗo Saratu o wonno. Jooni noon, Saratu wonde baaba Ibrahima duuɓi 90. Saratu wonaani reedu. Meeɗa jibinde. Jooni noon kañum nehi mo kanko Hajara. Itti mo noon rokki baaba Ibrahima nehi mo. Ndo o yottaro hokki baaba Ibrahima. Fa waladat minhu Ismaila. Kanko Saratu o jibinani baaba Ibrahima ɓiɗɗo ne wiyee Ismaila. Fa gharat Saratun. Kanko Hajara o jibinani ɓiɗɗo, o jibinani baaba Ibrahima Ismaila. Kalifa makko hono Saratu hiri. Hiri. Ay, hareeji njiyata e aduna he ɗi fof ko hare nawligu. Ko njiyata fof ene woni e aduna he ko hare nawligu tan. Kala yahudiyanke yiɗa Arabe. Kala yahudiyanke yiɗa Arabe. Haa ɗo, haa ñalawma hannde mo njooɗiɗen o. Amérique kamɓe ngoni toon. Kamɓe ngoni Israila. A faami pulaar de kaalama mo. Kamɓe ngoni Farayse. Kamɓe ngoni Hollande. Kamɓe ngoni Espagne. Leyɗeele tuubakooɓe fof kamɓe ngoni heen. Ko yahudiyankooɓe e annasara ɓen tan ngoni e ɗe leyɗeele. Ɓeen ɗo fof njalti ko Ishaqa. A faami? Ɓe fof njalti ko yumma Saratu. Ko yumma Saratu jibini ɓe. Kala Arabe, nelaaɗo Allah, e kala Arabe yalti koye korɗo o Hajara. Ɗum waɗi ɓe añondirde. Hajara ko korɗo Saratu. Saratu itti mo, rokki mo baaba Ibrahima. Baaba Ibrahima taari mo, jibidini e makko Ismaila. Yumma Saratu hiri. Wi yo yaltu galle o. Yo Ibrahima yaltin mo galle o. Yaltin mo wuro ngo fof yiɗa yiide mo ɗoon. E yamiroore Allah noon. E haajaande Allah. Allah ene yiɗi waɗde Makka wona wuro. Allah ene haaji yo Makka won wuro, alaa sago ni waɗa. Jooni noon, fa ansadathu billahi, o ñaagori Ibrahima Allah, an yukhrijahuma min indiha, yo yaltin Ismaila e yummum ɗo makko ɗo. Fa amarahu Allahu ta'ala bil wahyi, Allah wahyi Ibrahima, an yanqulaha ila ardi Makka. O wi leydi ngootiri nan to wiyetee ko Makka, naw mo toon. Ɓe ngummi ko Irak ɓe ngonno. Irak. Aɗa Irak de, wuro Saddam Hussein, toon ɓe ngonno, toon Ibrahima wonno. Allah wi ittu mo toon, naw mo Makka. Goppa toon joom suudu ma Saratu. Utiya lahu bil buraqi, o addana mburaagu. Fa rakiba alayhi, kanko Ibrahima waɗɗi heen. Huwa wa Hajara. E korɗo o waɗɗi fila e cukalel ngel. Fa utiya mina Saami, ɓe ngitta Saam, ɓe paana toon. Wa wada'ahuma fi Makkata, o itti yummiraaɗo o e cukalel ngel, o fawi ɓe ɗo Makka. Indal bayti, ɗo suudu woni, suudu Kaaba ɗo woni ɗo, ɗoon wonno. Makanu Zamzama. Ɗo wiyetee Biiru Zamzama ɗo. Ɗon. On sahaa, wa laysa bi Makkata ahadun. Makka hay neɗɗo gooto alaa ɗon. Wala bina'un, maadi alaa ɗon. Wala ma'un, ndiyam alaa. Ko ladde tuula heela. So wonaa come, alaa ko woni ɗon. Ibrahima joƴƴini mo kanko debbo o, joƴƴini cukalel ngel, runti woni e yaade. Summa qama munɗaliqan fa tabi'atuhu Hajaru. Ibrahima ummi, Hajara rewe makko. Wa qalat ayna tadhhabu? Hajara wi mo, Ibrahima, to paaɗa? Wa tatrukuni bi hadhal wadi. Ngoppa min e ngol ɗo caangol. Alladhi laysa biha anisun. Ngol ngannduɗaa neɗɗo alaa e mum. Wala shay'un, hay huunde alaa heen. Ngoppa min ɗo tan njaha. Ibrahima falam yaltafit, yeccitaaki. Yehi laawol mum. Fa qala, korɗo o wi. Fa qala, korɗo o wi. A Allahu amaraka bi hadha? Ko Allah wi ma ya waɗ, ya woppu min ɗo? Ibrahima yeccitaaki, wi mo, aha. Allah wi mi yo woppu on ɗo. Debbo wi mo, wadde yah. Idan la yudayyi'uni, tawde ko Allah wi ma noon, o yeebata ko min fokkiti yah. Sinno konɗo korko ne mbaɗa ɗum, en jaɓa ɗum. Ko haqqille mawɗo. Haqqille mawɗo woni ɗum. Sinno ko ɓe. Ndewata makko ko woy sayo. Min kay, pourquoi aɗa woppa min ɗo? Summa raja'at, kanko debbo o arti. O faatini ɓinngel makko. Fanɗalaqat Ibrahimu. Ibrahima fokkiti yehi laawol mum. Yaha e caggal ɗon haa yetti hayre wootere nan ɗon dari. Summa rafa'a yadayhi ila samai. Ɓamti juuɗe mum fewde asamaan. Wa qala. O haali ko jogori arde ko. O wi, Rabbana, joomi amen, inni no min askantu, mi honni, min zurriyati, huunde e geñgol am, bi waadin e caangol gayri zi zar'in, ngol alaa masalan gawri, inda baytikal muharrami, to suudu ma hormanteeru ɗo. Aha. Wiyaama noon, ɗum ɗo adii ɗuufaan. Wiyaama suudu ndu adino ɗuufaan wona. Mbimi suudu ndu, ko suudu wonnoondu ɗoon, ko adii ɗuufaan ndu. Suudu ndu ittaandu ɗoofaandu nawa dow asamaan ndu, ko ndun inda baytikal muharram. Ko suudu ma ndu wonnoo ɗo, ndun adii ɗuufaan. Rabbana, joomi amen, mboɗo ñaagi ma, li yuqimu salata. Se ɓe mawnoyi, yo ɓe ñimnu julde. Faja'al, wat, af'idatan, ɓerɗe, minan naasi, huunde e yimɓe, tahwi ilayhim, ooñoo fewde e maɓɓe, yo njiɗ ɓe. Huunde e yimɓe, yo njiɗ ɓe. Ay, Ibnu Abbas wi, o wi Nelaaɗo Allah wi, yo Allah yurmu Ibrahima. Sanno o wino, ko af'idatan naas. Denndaangal aduna o fof ma yiɗi yaade Makka. Kono wi ko af'idatan minan naasi, ko huunde e yimɓe tan. Wona yimɓe fof njiɗi yaade. Won ɓe ngannduɗaa ngalaa haaje Makka ni. Farisnaaɓe e Ruumiyankooɓe, ɓeen cikkata ko Makka woodaani. Ɓeen ngalaa heen haaju. Ɓe ko af'idatan naasi, af'idatan minan naasi. Warzuqhum, aan Allah arziqin ɓe, mina samaraati, e ɓesnooje, la'allahum, mbele joo kamɓe, yashkuruuna, ɓe manta. Nde o duwi duwaawu ko gasi tan, Ɗaa'ifanaaɓe kañum en ngadii arde. Rabbana, joomi amen, innaka, no aan, ta'lamu, aɗa anndi, ma nukhfi, ko min cuuɗata, wa ma nu'linu, e ko min peññinta. Wa ma yakhfa ala Allahi min shay'in, Allah noon alaa ko suuɗe mum, fil ardi, e leydi, wala fis samaa'i, wona asamaan. Alaa fof ko suuɗe Allah, leydi alaa ko suuɗe Allah, asamaan. Hay huunde suuɗaaka. Nde o haali ka haala kanko Ibrahima. Faqad hasala mabda'a ijabatihi bi Jurhum. Leñol ne wiyee Jurhum. Ɓeen ngadii arde. Ɓeen ko Fulɓe. Wa zalika anna Ibrahima lamma wada'a Ismaila wa ummahu tarakahuma wa ma'ahuma jirabun min tamrin wa suqa'in min ma'in. Kanko Ibrahima, nde o ƴetti Ismaila e yummum, o fawi ɗumen ɗoon. O woppi ɗoon, ene wonde e maɓɓe ko wiyetee, masalan, mbokkoos tamarooje, e mbokkoos ndiyam, e bidongel ndiyam, suqa'in min ma'in, e bidongel ndiyam. Ɗum tan o woppiri ɓe. Sakko, ɗum woni jiraab, ko puccu waɗata e gafakke. Eeyi, gafakke tamarooje e bidongel ndiyam, ɗum tan ɓe ɗo aldi ɓe, o yehi laawol makko. Falamma nafidal ma, nde ndiyam ɗam gasi, adasat hiya wa waladuha. Kanko debbo o, adasat wa waladaha, e ɓiyiiko. Kanko e ɓiyi ko ɓe ɗomɗi. Debbo o ɗomɗi. Cukalel ngel kadi ɗomɗi, hono Ismaila. Jooni noon, fa sa'adat ala Safa. Kanko yummiraaɗo o ŋabboyi hayre wootere nan ɗon wiye Safa. Li tanzura hal tara ahadan. Pour mbele o yiya, mbele won jahoowo, mbele won gooto mo o yiyata. O ñaagoo ɗum ndiyam. Falam tara ahadan, o yiyaani hay gooto. Fa habadat, o telli, summa atatil Marwata. O are hayre ne wiye Marwa. Fa qamat, o dari, alayha, e hayre he, fa nadarat. Omo ndaara kadi mbele ma won mo yi, o yiyaani hay gooto. O waɗi noon laabi jeeɗiɗi. Omo doga Safa, hayre wiyeten Safa nde, o faya Marwa, o ŋabba, o ƴeewa, o ƴeewa, tello, o faya Safa, o ŋabba kadi, o daro, o daro ko juuti, o tello, o waɗi noon haa waɗi laabi jeeɗiɗi. Ɗum tagi noon, shuri'a sa'yu baynahuma. Allah wi, "Inna Safa wal Marwata min sha'airillahi." Gooto e mum fof so tawi ari Makka, yo dog hakkunde Safa e Marwa. No debbo o wanno ni, yimɓe ɓe mbatti waɗde ɗum. Ɗum woni sababu o. Ko korɗo fuɗɗi ɗum. Wona horɓe noon, ronto barmeeji no ngulle ɓe. On saha Jibrilu ari. Wa daraba Zamzama bi janahihi. Yo ƴetti bibje makko kanko Jibrilu. O fiiri hayre wiyeteende Zamzama nde. Fa kharajal ma'u, ndiyam yalti e hayre he. Fa ja'alat tahudu alayhi, ndiyam ɗam ene filto cukalel ngel. Ene filto cukalel ngel no waya. Ndiyam ɗam ne filto ɗum. Ene taaro mo tan. Ene taaro Ismaila. Yummiraaɗo o ari wona wiide zami, zami, zami. Yama taw koye haala maɓɓe. Firti ko yoni, yoni, deej, deej. Ndiyam ɗam deej, deej. Yummiraaɗo wona wiide noon. O fil hadis, "Yarhamullahu umma Ismaila." A Nelaaɗo Allah wi, yo Allah yurmu yummum Ismaila. Law tarakat Zamzaman. Sanno o ɗaccino Zamzam, la kanat aynan mu'inan. So o ɗaccino Zamzam, ma wonanno sewnde nde ngannduɗaa heewnde ndiyam, haa laaɗe mbatta dogde heen. Kono noon kanko harti, Zamzam haali ɗoon. Kadi iwata ɗoon. Ayi, ayi, kala façon kamɓe Aarabeeɓe, Makkanaaɓe, kala façon no ndiyam ɗam ene yaara banngeeji goɗɗi ɓe mbaɗi, ɓe ndonki. Ɓe ngasi tiwooji, ndiyam yahata. Ko ɗo ɗam woni ɗo tan. Saɗa sokli ɗam ko ɗon tan tawata ɗam. Kono kanjam ɗam tawoytaama. Wona no forage hoore fof ni. So a sama, sa ɓoɗɗi ga robinet ma tan ndiyam yalta. Ala. Zamzama jaɓani ɗum. Ɗo ɗam woni ɗo ko ɗon ɗam horata, ɗam gasata. Kono noon ko ɗon tawata ɗam. Kanjam ɗam tawoytaama, ɗam jaɓata tawoyde. Ɗam tawete tan. An tan tawata ɗam, itta nawa. Kono ɗam tawoyma, a dañata. Fa ja'alat tashrubu minhu. Kanko yummiraaɗo omo yara e ndiyam he. Fa makasu kadhalika, ni ɓe ngoniri. Hatta marrat bihim qabilatun min Jurhum. Haa wirtiiɓe leñol ne wiye Jurhum. Kanu laatinooma zahibina. Wa yahannooɓe ene pay Sham. Fa adasu, ɓe ɗomɗi. Kamɓe ɓee ɗo fulɓe ko ɓe yahanooɓe polindaaji. Ayon polindaaji de. Fulɓe so tawi huɗo satti, to njahata. Ene ƴeewoya huɗo wiyetee polindaaji. Ko Jurhum, leñol Jurhum, yaano polindaaji ene ƴeewoya huɗo. Jooni noon ne ngarti ne paati gure men, ndungu ari, wona fulɓe fof ɗo njeyno haa dow. Nde ndungu arti nde ngarti. Kamɓe ne ko noon ndungu arti eɓe koota. Ɓe mbirti ɗoon. Ɓe tawi ɗon beelel ndiyam ngel. Yummiraaɗo ne jooɗi sara beelel. Ene wondi e ɓinngel mum tigguyel. E nder dundu tuula heela. O yummiraaɗo suusi reede. Alaa e sago noon, yummiraaɗo jibini annabi kam suusa reedu. Ɓe mbii mo, "A ta'zanina lana an nanzila indaka?" A yamirta min, min njippoo ɗo maa ɗo? Fa qala na'am, o wi, "Ngare." Walakin ko noon, la haqqa lakum fil ma'i de. Oɗon mbaawi arde de, kono kam ndiyam ɗam ko on njarata heen. Ko mbaɗa ɗon, so tawi ɓe njara ndiyam, alaa ko mbaɗa ɗon. Ɓe mbii, "Wonaa noon, ngar ar mbaɗen ni." Fa qalu laha, ɓe mbii mo, "Ashrikina fi ma'iki, nushrikiki fil ma, anan fi albanina." Ay, ar ndenden ndiyam ma ɗam njarden. Minen e kosam amen ɗen ndenden. Ndiyam amen ɗam. Ndiyam ma ɗam ndenden. Min njara heen, min njarna heen jawdi amen. Kosam amen, minen so min ɓiri, min njarnuma e ɓinngel ma. O wi, "Ay, wadde ngare." Kanko yummiraaɗo jaɓi. Fa nazalu, ɓe njippi, ɓe njippini bagage maɓɓe, anndi fulɓe alaa ɗo njeya. Alaa, njahat tan. Kono dañ jam fof tan ɗo ngonata. Ɓe njippi, wa arsalu ila ahlihim. Ɓe nelti e koreeji maɓɓe to Irak. Ɓe mbi, "Min tawi ga huɗo no wayno leydi. Ndiyam nan ga min kaatiɗo." Ɓeen ngadi jippaade Makka. Ɓeen ngadi wonde Makka. Koye ɓeen noon, leñol Kinaana yalti. Kinaana yalti koye Ismaila. Quraysiyankooɓe njalte Kinaana. Bani Hashim en njalte Quraysiyankooɓe. Nelaaɗo Allah yalte Bani Hashim en. Faami Pulaar o? Ni. Ko Jurhum ko ɓen kaalano Arab. Kono Ismaila wona Arabe. Ala. Ko Fulɓe ɓe kaalano Arab. Ismaila yalti ko Ibrahim, Ibrahim wona Arab, haalta Arab. Ko Abraniya haalata. Abraniya wona Arab, ko ɗemngal gonngal tan. Wattini mo haalde Ismaila, wattini mo haalde Arab, ko wondude e maɓɓe, kamɓe Fulɓe ɓe. Ko cukalel, o woni tan ko yumma ko gooto, nanata ɗemngal makko. Ko heddi ko fof nanata. Ɓeen ko Arabe ɓe no cukalon men mbaɗirta Dakar ni tan. Wona ngonta koye jolfon. So ɓoyta mbatta haalde jolf. Kanko ne ko noon tan. On fijja e maɓɓe. Haa ɓoy watte haalde Arab. Gasi. Ɗum haa dañi Nelaaɗo en ne ngari mbatte haalde Arab. Ni foti. Ɗo tan ɗemngal ngal ƴetti. Kono wona kamɓe ngonno. A faami de? Monti Arabeeɓe. Woni falamma sabba Ismailu. O wi nde Ismaila woni sagata. Ta'allamana, anani. Ta'allama minhum. O anndini e maɓɓe al arabiyata ko wiyete Arab. Wa kana anfusuhum. O wayno ɓe mbayni. Fa zawwajuhu bimra'atin minhum. Ɓe itti ɓiyiiɓe ɓe ndokki mo resi. Faami de? Ɓe itti ɓiyiiɓe ɓe ndokki mo o resi. Wa matat ummuhu, yummiraaɗo o maayi noon, hay gooto restaani ɗum caggal. Yummiraaɗo kam maayi tan, yehi. Goɗɗo restaani ɗum. Ɗum woni noon, alhamdulillahi. Denndaangal jettooɗe ngoodani Allah. Alladi, on Allah. Wahaba li, dokkuɗo mi. Alal kibari, wondude e mawnugol. Rokki mi ɓiɗɗo ne wiyee Ismaila. Mi yetti Allah. Dokkuɗo mi ɓiɗɗo ne wiyee Ismaila. Nde o jibini Ismaila, kanko nena, kanko baaba Ibrahima. Omo yaara e duuɓi 99. Nde o jibini Ismaila. Ko Ishaqa. O rokki mi ɓiɗɗo ne wiyee Ishaqa. Ishaqa noon, Ibrahima oɗo ko Ismaila hecci ɗum duuɓi 13. Ishaqa, Ismaila hecci ɗum duuɓi 13. Nde o jibini kanko baaba Ibrahima, nde o jibini Ishaqa nde omo yaara e duuɓi 112. Inna rabbi, joomam, la sami'u du'a'i, kanko woni nanoowo du'a. Rabbi joomam, ij'alni, waɗam, muqima salati, ko mi ñiiɓɗo juulde, ko mi ñiiɓnuɗo juulde. Waj'al, waɗ, min zurriyati, huunde e geñgolam, nde wonno Allah anndini mo, wona kamɓe fof ngonata juulɓe. Allah anndini mo, ma jibin heefereɓe haa heewa, ay, e ɓenen ngoni. Farayse wona e makko, heefereɓe. Espagne wona kanko, heefereɓe. Alman wona kanko, heefereɓe. Banisa wona kanko, heefereɓe. Amérique wona kanko, heefereɓe. Omo anndi ɓe fof ko heefereɓe. O wi ko huunde e geñgolam, ya waɗ ɗumen juulɓe. Omo anndi heddiiɓe ngonta. Rabbana, joomi amen, wa taqabbal, jaɓ du'aa'i, duwaawam. Rabbana, joomi amen, ighfir li, yaafo mi, wa li walidayya, min e jinnaaɓe am. Hade makko anndude, yum makko e baa makko ko heefereɓe. Wiyaama noon yum makko hade mum maayde, jaɓi Allah. Ɗum tagi, wona jannginaaji mbiyata ko, wali walidi, wali walidi, woni heen ko noon jannginaaji mbiyata. Rabbi ghfir li wali walidi, yaafo mi min e baabam. Woni heen noon mbiya wali walidayya, min e neenam e baabam fof. Woni heen janngini mbiya noon. So tawi en njaari yummiraaɗo jaɓi Allah, ɓe ko wali walidi. So tawi en njaari noon ɓe jaɓaani, wali walidayya. Walil mu'minina, njaafoɗaa denndaangal juulɓe fof. Yawma yaqumu, ñalawma mo dari, alhisaabu, hasboore. Ñalawma a ta hasboore waɗi. Njaafoɗaa denndaangal juulɓe. Mo ñaago ɗum. Allah wi, wala tahsabanna Allaha. Hoto sikku Allah noon ghafilan, omo welsindi, amma ya'malu zalimuna, ga ko heefereɓe ngollata ko. Ala, Allah wi ya welsindaaki. Allah ne haala nelaaɗo Allah, ay haala Ibrahima ka gasi. O faati e nelaaɗo kadi. O haalantuno ko nelaaɗo Allah qissa Ibrahima. Eno nelaaɗo Allah yaltiri Ibrahima. Eno ardi, eno geɗe ɗe mbayi. Jooni o gayni, omo haala nelaaɗo Allah. O wi, ngannda, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu zalimun. Hoto sikku noon Allah ene welsindi ko ɓe mbaɗata ko. Mi welsindaaki de. Innama yu'akhkhiruhum. Ay ko Allah nemniri ɓe waasi lettude ɓe. Ko li yawmin, ko haa ñalawma mo ngannduɗaa tashkhasu, ene futtino fihi mum al absaru, gite. Ñalawma mo ngannduɗaa ma ar. Gite fof puttino, njalta e hoore. Go fof ne futtini gite, ƴeewa ene ñaamo yimɓe ni. O ñalawma ma ar. Allah wi ñande heen. Muhdi'ina ɓe keño. Muqni'ina eɓe ɓamti ru'usihim koye maɓɓe. Fewde asamaan. Gooto fof no hoyni dow. La yartaddu, ruttataako ilayhim fewde maɓɓe tarfuhum ndaarɗe maɓɓe. Wa af'idatuhum, ñande heen ɓerɗe maɓɓe hawa'un ene njeewi, ene yalti e ɓerɗe maɓɓe, ene njalti e haqqillaaji, sabu kulol yawmal qiyamati. Allah wi wa anzirin nas, aan nelaaɗo Allah, jeertin yimɓe ɓe, yawma ya'tihimul azabu, ñalawma mo lette ngare maɓɓe yawmal qiyamati. Ñande heen fa yaqulu alladhina zalamu, heefereɓe ɓe mbiya, holko ɓe mbiyata? Rabbana, e joomi amen, akhirna, nemnu min, ruttu min fewde aduna, ila ajalin fewde lajal, qaribin mallingal. Wiyama ñande heen, Israfilu, o daroto ko e hayre, e kaaƴe Baytul Muqaddas. Wiyama nden hayre ɓuri ɓallade asamaan e kaaƴe aduna fof. Kanko Israfilu o daro, wiya, ayyatuhal izamul baliyatu, wal awsalul mutaqaddi'atu, wal luhumul mutamazziqatu, was su'urul mutafarriqatu, inna Allaha ya'murukunna an tajtami'na li faslil qada'i. O wiya, e hey mon ƴiye dappuɗe. Taw yimɓe fof ko rappuɓe. E hey mon ɗaɗi taññooɗi. E hey mon tew tañngu. E hey mon sukundu ceertunde e yimɓe mum. Allah wi ndente. Kala ɗo ƴiyal wonno tappo e gonngal. Kala leeɓol wonno arta. Haa neɗɗo o wona neɗɗo. Yimɓe fof so ngoni yimɓe, on saha o wutta Allah ndu yimɓe ndaro. Gooto yo Allah. So yimɓe ndariima noon, ko gofo gite mum ko dow ngoni. Hay gooto ruttata ko caggal, ko yeeso tan. Ene nooto yo Allah. Rewɗo a rewɗo, ala. Allahu akbar. Jooni noon ñande heen heefereɓe ngona e wiide, Rabbana, joomi amen, akhirna, ruttu min, fewde aduna, ila ajalin, fewde lajal, qaribin, mañlingal. Nujib da'wataka. Min nooto noddaandu ma no noddunoɗaa min. Wa nattabi'ir rusula. Min ndeftay nelaaɓe ɓe min calinooɓe. Allah jaabooɓe e ɗemngal maleyka. Allah wiya ɓe, awalam takunu, mbele on laatanooki, aqsamtum, oɗon ngoonno, on ngoondino min qablu ko adii. To aduna on ngoondino, mbiɗon ma lakum, alana on min zawalin iwde. Mbiɗon on ngiwata e aduna payon laakara, wona on ngoondino. Wa sakantum, tewal haalu, koɗɗon, fi masakini, koye koɗorɗe, alladhina zalamu anfusahum. Koɗorɗe tooññooɓe koye mumen kalka, koye ɓeen lomtiɗon. Ɓe mbarmi haa pari, ɓeen lomtiɗon. Mbiɗon onon on maayata. I, an kay ka kaanga, aɗa lomti maayɗo kay aɗa anndi ka maayo. Wona yedduno. On njeddino de, gasi. Wa tabayyana lakum, te feeñani on, kayfa fa'alna bihim, holno min mbanno ɓeen. Ene feeñani on min mbarino ɓe, kono on ngufaaki, on nguftaaki, oɗon mbaɗa ko weli on. Wa darabna, Allah wi min peññinani lakum wonande on al-amsala tindi. Min kaalani on tindi keewɗi e nder Qur'aana, kono on falam ta'tabiru, on teskaaki. Wa qad makaru, Allah wi ɓe pewjani Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam makrahum, feere maɓɓe. Holɗum yidde warde mo, walla tonngude mo, walla yaltinde mo. Wa indallahi, koto Allah to woni, makruhum, njoɓdi maɓɓe. Wa indallahi, koto Allah to woni, makruhum, ganndal ko ɓe mbaɗata ko. Feere nde pewjande, ganndal mum, koto Allah woni. Allah fewjata. Fewjata ko mo waawa, baawɗo fewjata waɗat tan. Wa in kana, sabu laataaki, makruhum, feere maɓɓe, nde wonaani hay so nde mawni, laataaki litazula minhu, ene iwira ɗum aljibalu, kaaƴe. Feere maɓɓe nde mawnude, ittata kaaƴe e place mumen. Ɗon tan wonata. Fala tahsabanna Allaha. Hoto sikku Allah noon mukhlifa, ko luundotooɗo wa'dihi, fodoore mum, rusulahu, nelaaɓe mum. Allah ko wi ene waɗana nelaaɓe mum ko, o waɗat ɗum, o luundotaako. Inna Allaha azizun. Allah woni poolɗo, mo alaa ko haɗa ɗum waɗde hay huunde. Zuntiqamin, joom leptugol kala goofɗo ɗum. Jangto yawma tubaddalul ardu. Jangto ñalawma mo leydi ndi ɗo woccita. Watta gayral ardi ko wona ndi. Leydi ngondi waɗe, ndi wona ndi. Ndi ɗo ma tagge ɓaare, ƴeewa. Fa tastawil jibal. Kaaƴe fof muta, paya nder leydi. Wa tuqla'ul asjar, leɗɗe ɗoofe. Wa tanshaqqul anhar, caalli fof, masalan, ndenta. Wona ndiyam watte e jahannama. Wa tadhhabul kawakibu minas samawati. Koode ɗe ɗe njiiɗa kañƴe fof ɗe njaha. Ɗi ngiwa e asamaan he. Wa tuksafu samsuha, naange leer mum itte. Wa yuksafu qamaruha, lewru ndu leer mum itte. Qila tabaddalu zatahuma, zati o waylite. Fatubaddalul ardu bi ardin naqiyatin bayda'a kal fiddati. Ndi ɗo leydi itte, waɗe leydi ndaneeri tal, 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 mbaɗina haalis daneejo. Lam yasfik alayha dam, lam yusfak alayha damu, damun. Tawa hay gooto meeɗa wareede ndi. Ndi ɗo ittere ndi ko jaayeeji kewɗi mbaɗi e wona. Ndi ittere ndi ko salte. Ndi itte haa ndi laaɓa. Leydi ndaneeri tal, ndi meeɗa woofeede Allah waɗe ɗo. Ndin yimɓe daroto yawmal qiyamati. Asamaan oɗo itte, watte asamaan kaŋŋe. Wallahi Allah ne jogii kaŋŋe. Asamaan no foti ni, kaŋŋe piir ɓolo. Ceerno, Allah ne jogii kaŋŋe de. Ɗum de so rewɓe keɓi ɗum daña ko mbaɗi cakkaaji. Kono cakka waɗata noon ñande heen debbo. En njiya kay, kono noon cakka waɗata joomum. Won ko woɗɗi ɗum ko wona cakka. Fal khalaiqu ñande heen tagooje ɗe pop. Pawoyte koye pom siraaɗi, toon daroyto. Ko heddi ko, pawe e dow jahannama, dow étage jahannama dow to. Won wiiɓe alaa Allah tagal ko niɓɓere, tagoore nde fof ko heen wonata. Won wiiɓe alaa maleykaaji ɗi, maleykaaji asamaan oɗo telloto, kala maleyka nannga neɗɗo. Kala maleyka jaggira ni neɗɗo, jagga poñgel. Asamaan oɗo. Allahu akbar. Maleykaaji ɓuri ma heewde. A faami ɗon? Jooni noon, so maleykaaji ɗi telliima, njaggi yimɓe ɓe. O wi so tagoore ɗe fof renndi e leydi ngootiri, adinooɓe e wattindiiɓe fof, Allah yamira maleykaaji asamaan aduna yo tello. Tello. Maleykaaji njagga yimɓe ɓe, njagga neɗɗo, njagga poñgel, njagga jinne, njagga ndiwri. Maleyka jaggan neɗɗo, jagga jinne, jagga ndiwri, jagga poñgel. O wiya ƴetteeɓe. Yimɓe ɓe ƴette mbatte e leydi ndiya, ndeniri tal to mbaɗoyi to. So maleykaaji njettini en, en ndariima ni, ɗi piilto en, ɗi mbaɗa en ferme cercle. Ɗi piilto en laabi 10 kewgol. Enen e yimɓe e jinneeji e seyɗaneeji. Enen jinneeji e yimɓe e seyɗaneeji, maleykaaji taaro en laabi 10. Maleykaaji asamaan ɗimmiijo o tello, piilto maleykaaji aduna ɗi, maleykaaji asamaan aduna ɗi laabi 10, laabi 20. Maleykaaji asamaan tello, tataɓiijo, piilto ɓe laabi 30. Maleykaaji asamaan nayiɓiijo tello, piilto ɓe laabi 40. Maleykaaji asamaan joyiɓiijo tello, piilto ɓe laabi 50. Maleykaaji asamaan jeegoɓiijo tello, piilto ɓe laabi 60. Maleykaaji asamaan jeeɗiɗiijo tello, piilto ɓe laabi 70. Aɗa waawi dogde. Ɗon e dogo. Wona ɗon Allah wiyata hankadi tagoore nde. O huccita heen o wiya, "Ya ma'asharal jinni wal insi, in istada'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi, fanfuzu." So won ko mbaawɗon, oɗon mbaawi, oɗon kattani yaltude asamaan o, njalton leydi ndi, njalte. Mi woppi laawol, njalte. Ene wona. Sabotage alaa ko neɗɗo waawi heen tan. Kono sabotage mawɗo, Allah waɗata yimɓe ñande heen. Alaa ko mbaawɗaa heen noon. Allah wi, "La tanfuzuna illa bi sultani." Ɓe mbaawaa yaltude so wonaa wonde e doole, doole noon ngalaa. Ha? Doole no ngoodi. Jooni noon, njiyaa tagoore nde fof na nattondira. Tatadakhalu wa tandamiju. Tagoore nde tamondira, na nattondira hatta ya'lul qadama alfa qadamin. Haa koyngal gootal, 1000 koyngal yaɓɓa e dow mum. A yaɓɓi kam, ga woni, toon alaa toon. A gaañi kam, abboto, a ɓitti kam, a daƴƴat tan. Fala tasma'u illa hamsan. Ñande heen hay huunde a nanta so wonaa koyɗe no caaɓirta ni. No koyɗe ndillirta ni nanta. Kono a wayi ni, a wayi ni. O cuk. Konngol ko gootol ko Allah jeyi. Gasi. Tuuba ko gooto. Njiyaa yone heen haa muta warñeende. Woni heen warñeende ara e mumen e kooɓe. Woni heen warñeende ara e mumen e becce. Woni heen warñeende ara e mumen e radorde. Woni heen warñeende ara e mumen e koppi. Woni heen wayano so tawii neɗɗo jooɗiima e waañ, ene saggina no warñirta ni. Woni heen ko noon tan mbayata. Woni heen mbayata ko so tawii a ɗomɗii, a ɗomɗii, a yarii ndiyam no ɓanndu ma hecciɗirta ni. Woni heen ko noon mbayata. O wi, wa kayfa la yakunu al qalaqu wal araqu wal araqu. O wi, holko haɗata ƴeŋƴere? Holko haɗata warñeende? Holko haɗata, masalan, a nani dey kulol? Wa qad qarubati shamsu. Ene mallina naange min ru'usihim e koye maɓɓe. Hatta law mudda ahadun yadahu lanalaha. Warñeende nde ko haɗata ɗum? O wi naange ñande heen. Hannde naange ko asamaan nayi ɓijo woni wona. Te sa dariima ɗa warñat. O wi kono ñande heen naange nge addete. Haa sa waɗini junngo ma memat. Te wa tuda'afu, degré nguleeki ki sowe, 70 marratan, 70 laawol. Ne nga way jooni ni, degré o sowe fodde laabi 70. Wa qala ba'du salafi, yoga e moƴƴuɓe mbi, law tuli'ati shamsu alal ardi ka hay'atiha yawmal qiyamati lahtaraqatil ardu wa zaba sakhru wa tanshaqqatil anharu. O wi so tawi hoddiraama, naange nge ñande heen, no nge wayata haawnaade ni, si nge feeñaniino aduna no ngonɗen ɗo jooni. O wi ma leydi ndi fof duppo, ma kaaƴe ɗe caay, ngoyano tawre ne bam sa ɓallini jeyngol no wayata ni. Ma caali ɗi fof njuljultondiri, njoora kos, hakke naange wulti. Ɗum heƴa hoore neɗɗo. Ɗum ma wat nana yeeso. Woni yawma tubaddalul ardu ghayral ardi. Ñalawma mo leydi ndi ɗo wostita ko wona ndi. Was samawatu, asamaan o wostite. Allah wi wa barazu, ɓe peeñana kamɓe yimɓe ɓe, ɓe njaltana. Ɓe njalta e goble maɓɓe lillahi, wonande Allah alwahidi gooto, alqahari, poolɗo e laamu mum. Allah wi ñande heen wa taral mujrimina, njiya heefereɓe yawma idin on ñalaw, muqarranina, eɓe cindondira, fil asfadi, e geƴƴelle. So no police waɗata bandi ni, bandiji so nanngama wona mbatte ko maletaaji. Nde cindondire, ñande heen heefereɓe noon mbaɗete. Sarabiluhum, wutteeji maɓɓe, ñande heen min qatiranin, ko godoron taayinaaɗo, mbele ene ɓeydo haamnaade. Wa taghsa, o wi toowa, wujuhahum, jeese maɓɓe, annaaru, jeyngol. Allah wi waɗiri ni, ko li yajziya Allahu, mbele Allah yoɓa, kulla nafsin, kala fittaandu, ma kasabat, ko golluno, ko moƴƴi e ko boni. Inna Allaha, laamɗo Allah noon, sari'ul hisabi, ko jawɗo hasboore. Haza, o Qur'aana mo janngata aan Haafaz, balagun, ko communiqué. An communiqué de, ko communiqué linnaasi, wonande yimɓe. Wali yunzaru bihi, mbele yimɓe ɓe njeertinoro Qur'aana o. Wali ya'lamu, mbele ɓe nganndira ko woni e Qur'aana to bannge hujjaaji. Ɓe nganndira ɗum annama huwa, wonde Allah ilahun, ko deweteeɗo wahidun gooto. Wali yazakkara, mbele waccoro ko haalata ko, ulul albaabi, joomiraaɓe haqqillaaji. Sadaqallahul azim. Ya salatal fatih.